jam gena wali fini weeti emen nyade jeslare nogas e didi dujal ujune didi e nogas e nayi ina hawri e sappo e tati saftorandu ujunere temen nayi capannay e joyi fergo pinal batu yonnata batu ko needi e gandal wurnata ɗum ko muñal e pinal renirte ko nundal e potal kala kalɗo heɗe neejabe e newal jom gonga jaɓane e siine e kawral kala feere o ñiinde folle e beldal batu lamdaki duuɓi e lawakagal wondaka asko e cehilagal pewnowo dental fiitota ko beccal so mawmow wertanama dental e dow kongu e humam binnagal mo woni kala ubbingal mum cawal ngun batu weɓetake kawral hayso ngu hawri wonta e peewal welelele ittata lural kono ɓugginade caggal fewnata dental jonaɗo miijo mum serindima pinal wontude bagal wona neɗɗagal neɗɗo yo won leeso kono hoto won gural leñolam yonti moɓodiral rendinde miijoji jangde e pinal hay goto hoto jab worde dental kuɗol Ibrahima Oumar Kane lollirɗo katante leñol mo Agnam Yeroyaɓe e dande si Fatimata Huudu mo beelinaɓe ɗuɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen